konon tiagal yetudi alla ko julde nala men mohammedo bi aminata abdullahi kodda annaba bo jam e kisal daiman woni mum en jurimi hilfa men to bangue dine momen to batte gandal momen ko jiden ko gollade odo saha adi biladi saladari bu firtadi en garti min de hono yewtre mon yewtre men wetende pinal e joljole tawi ko ayaw Mourabitoun taw ko ayaw heringo wongo do e der leydi Mauritanie hande ko tongode chapande jeetati e jeetati dum non hande kadi eden jogi weltare mawde gam huccido goto e ben tawi ko hohobe do e der leydi Mauritanie to banje ko faati e dawrugol hande bismiden do ko si Oumar Gorbal si ko maire hono wali jantan ko kanko hande bawden wawde bismare do gam wawde firande men faccirande men de wonno e kala saha eden jidi bismare do wabe na mabbe tin to banje ko faati hono mairie dawridi ngara pira paccira kala men ko faati to banje gonka mo en hayotini to banje ko faati hono chadele mo en no handirti ko dum don tigi woni hen faandare men to banje hono deedo yewtere dum don non no mbiire ni kolo men hande ko si Oumar Gorbal ko ati ko fof to ko mi salmanima mi salmitima ma tokara et puis mi salmini bandirabe fo yebobe ayawo findi Mourabitoun tele Mourabitoun et surtout émission joljole et ko adi fo ko salminde bandirabe et kala mbimi e mbimami e gondudo e leydi he e jewo e ayawo odo tele mi salmini dum dum non kambe ne perde be calmatima kadi be jogima hen weltare wawde huccidde mardo arde do firde faccirde ko faati hono ho jogorden ko yewtude ko ati ko fof seydi si dum ko aada hono de do yewtere kala bismara do taw kay melelo arde halana men hay soko sede jubbande to banje ko faati ngurnam dum non be min jinno andu hay soko jubbande sede to banje ko faati ngurnam mara bismillah ey min biitemi ko Oumar Gorbal si jibinami ko wali en 1957 et comme ma vie professionnelle c'est j'étais télécommunicant l'économie comme Mauritel de 77 à 2017 quand j'ai fait presque 40 ans de service quoi andindi yimbe tan min Oumar ko j'étais un simple citoyen de la du pays et kadi ko foutan kagal tan min ngumani et surtout et avant de diwanam et andude ko neddo tagori mun e fof ko yo andudo jibinaado yo andu kadi ko aada tawa ko kadi dum ko rewete gonden non koy aduna pinal alay sagu mbadda hen fof fof ko non min anniyam e ngulnde mom foko wondude furan ko be kadi andude min ala ko dañmi ala ko jogim so wona ende mom so wona so jeyami to so ala ko patimbi ko na dum tabarakallah mashallah tokor do nanama famama be puddi mo famti to bangi ko faate jubbande ngurramada holo natirda to bangi dawrugol e bangi dawrugol ko aduna woni hen tan ko do jida do hunde fo ko hoddiroji Allah kono min dama fi je jamais medani mijade aduna mido wada politique e parce que ko non sada wurde yimbe e ada yidani nokkuma hunde ko mi suka kala ko wadde no e faati politique to diwan amen to gonno mi yimi woni president de la jeunesse e mi woni secrétaire général do en association jibinande wali do e Mauritanie do e Nouakchott pendant plus de 20 ans min jogi ndubudi kala ko faati riñu jamine fof nde ko non bi dañ activité din jaras mais natano hen trop ko je suis vu ça de près taw mi non ya yi amama min no jirim politique o yaras ni e façon no jirim yo yar ni c'est ko différent nden ko yimbe ben jogi dol e alhamdoulillah rabbil alamin politique ndeno e politique ndeno département woni jogi de cadre yettode wodi ni Allah département de magam ko 8 communes cadre du mawdi dañama hen mais no min jiri hande no département men o wayni eno yari tiagal ni eno min jiri no tiray ma o e tendance uji di min tawi ko wawi liga dum tan ko in façon goddo yidi politique no foti wadirede kadi on jogi yontabe e wondi ko yontabe kaltaki ami gondi yontabe ami jogi kala ko wiete laamu neddo no tugoy mudum eno wonno e département andi Oumar Gorbal si wadi ko jontar e jomtabe est ce que wona jomtabe en jogino don mi wawi de ko jomtabe en ko non ko jom hajuji en kam gonno kadi ko yimbe kadi di jida do ko kare sirebe kadi ko yimbe andat kadi ko jibinande maw dum non koy communaji di fof département de magam ko ancien département yimbe fo ni gandi magam kadi ko département peuplé kadi riche en agriculture fof en jubudi e fof woni hen mais non yaltani e diwan he jonno notre façon de voir la politique wona minen hare wona tendance wona goddum non ko hulude yimbe be
ko aduna o yittimay nokku kala mo wawa jirdi mo wawa awde wopete ko tagal e holno dum wadirte ko jewdi generation kesso min nata e politique min jewa holnude yimbe be go holko woni wonde député holko wonde maire holko wonde ministre e moni fo horol mum furi darade min jidi yuma ba pour min bawa chance de gada men tadela men min jigi furto ko dum nan numi hen machallah ko dum nandi mon hen doone kadi berandi yebi anko be pudi mo famde ka maire commune député nan don conseiller régional nan don ina wani on sata o sénat ina wonno kono cubida to banje ko faté wonde men holko sabi dum don e jewmi ko sadi yidi tabade jaha wuro hip neddo neddo wiita ido wiita ido ardibe dum la mairie ko adi fo d'abord ko ko la base ko peuple ko cidda député ko député du peuple ko fodbe yade suudu sardi yidi ene kokkali loi e fof le sénat ko suudu burnu teddude e mouritani les conseils régionaux boyani ko mbada c'est pour décentraliser l'administration pour rapprocher les populations à l'administration dum wono rôle mudum mais dum do fo ala hen ko juya min tawmi sum yidi nade e politique il faut mi rewa à la base ko don bawata dandi les ailes nganda ko podda wadde ƴewa yimbe be janga hen holno batta ha bawa yetta dum jidda yetta dum parce que mi ƴewi hadi ma wonde député ada fo rewde maire ha nganda holno jirduda d'abord holko bawda wadandi yimbe be ha podda holko podda don jangudo holko podda jangudo don ha bawa dum tawmi non maire d'abord and jogida ko commune commune d'abord a foti wadde état du lieu ƴewa hol cadele jogida min tawmi ko a a z mi wiyani ala ko wada mais foni wadi ngakere ngakere nde non wadi non ko parce que wona en galano dum do non ya des dirigeants qui sont extraordinaires mais neddo fo ko satindi mudum ko ben ballata dum e hakkille ha wawde yentinde hunde kala ko jidda wadde wonbe jidda kala be jidda wadde won bonnobe mais an ƴew ko moƴata ko ƴewa ko nafata ko haalobe ko kalata ko ndewa rewdum pour ha mbawo firtude hunde minen jangde amen yahani hay nokku jimi widema ko a wona ministre a wona conseiller du président a wona hay bat mais sa natiri hen bangi yidde conviction a yidi ko wallude yimbe ma Allah tawma don dum nani min e commune ha min bawa jangude yimbe be min janga holko yimbe jidi sa yidi non tawdu dow ganda holno jawruda hen ha bawa yetta jidda yetta do bere sikki hanti won jangge yimbe be be sikki mara gila 2013 ko den pudda wida jamal le fol ko fato bangi hono mairie o tiagal dum be sikki jareda deuxième tour don ne hollo wano be sikki tariki wano ko hadi min adi mairie o ni ko j'étais dans la mouvance présidentielle tout le temps benen mi ngona tan ko IPR parti amen wonduno ko e lamu e IPR kam IDP woddira IDP woddira mais non sa yi min ato yi IDP mi woni e IPR min goni coalition min jehi min dari min dardi mbade caravane mbadi fof au moment maintenant de faire des choix parce que hankati min jidi nade politique hankati il était temps jado hankati haybi 55 ans haydi 60 ans on hankati nati wede ko tukel on est vacciné et majeur ndakanu min gandi ko woni dow ko min gandi ko woni les min jangi yimbe be min gandi cadre mawdi ko mbawi dole non ene woni jogade sa wada politique mais hakkilantagal e wawde munji e yarude ses en hokka andu wawde yettade foti yettade ko dum non woni min jidi hebde nade hankati politique jono il fallait faire un choix hakkuni ko min tata ko min jibinande commune ha min jidi minen fof lefol laamu il fallait choisir minen fof min joni min jade parti o min jeyi partout be mbadi en choix jono minen min tawi ko bari min elminama min galado min kucci min cuuti kay on jinno ko ardade min jidi ko ardade min cuuti non do min cuuti do min dirani IDP hunde fo nono di sababu mo yettani sababu yettani Allah bidi yetti mama jiri e samsegi ko kawi amen mama jiri o wi kam badam bidi heptima mami nawe to bire de sangul Ousmane c'est un ami mami nawe ton e puis so Allah jabi ma wadi candidature ma o validé bi mi ko sa wadi dum gari min ko midel milabe do fis kambe be do nay mi hande mi medan yidi sangot kanko kambe ndigini mi nay mi ha galle mum be bi o ko cugel amen hamin keptin dum kadi hamin miji o ma won ko firtoy tinu nangam mi mu juudi sap mi anda non hol hay dépose mi anda déposerte o namni tan situation ngam don don dans son salon wajibe kalni mo halam ha gash o yibari ko onon gaddi mo do mo nangir mo no furti nangire jonno wannam dum do wannam dum do wannam dum do gaddana kam kanko mami halani a a z
ha nami parti o ha jami wadi de candidature haydi mi wadi campagne foko telephone mako jogi kanko wi ya magam o kimi auto ya depoy listo ma tawto neddo kari caution mani ni joba mbada listuji ma nangam e nangam ha badam validi e fof am boyndi 2 semaines pour wori min tardu adandi on kala ko bawda danji midi yetti Allah mbidi yetti sangul Ousmane fisika holi ciyaro mato IDP do dangi fof fof parce que neddo nanudo moy hunde ha mbawa andudo ko badda ona wawa awawa parce que joni kala ko yalti tagal mudu ko kanko ni sababu o mo wonuydi mala nden il fallait ko mi faye d'autres parties idi non parties mi yida nadde hen parce que parti mi anda mais o ko jinnado ko jangini nokku amen bidi nanamu mi andamu taw mi kadi no nangiri min no jaburi min ni min ngare makko o wadi kadi ko mi suka makko et ce qu'il avait vu en nous il a trouvé ça parce que au départ il a même hésité mais ndaw nani min di premier tour deuxième tour en 2013 min pour moi mi gagni mi ga ay sa yi tan away valide sa candidature may be kam gande sala hal kadi mi ben kadi ma gande hol ko woné ma koy der o don experience kemi je ne regrette rien du tout den ndag mi 8 conseils contre 9 au deuxième tour adandi on kam tani pour moi c'était une victoire kadi ko keso e dawrugol et puis ko keso e dawrugol e fofof kadi mi metinani pourquoi mi adandi sa wada campagne a wadan hen jawdima a jogoto yimbe wondube ma a jogoto equipe a wadan fof wadan fof wadan fof taw mi sacrifice bada do ko fof sa yidi hunde woni convention ma fof yo jarane hen sada wada bidde hen mi ala hen mala jawdima ni wonko jidda so mi wadi e yimbe be nyaman kalisam andu a yata bado politique a wa calcul ko tan ko podda wadde ko a wadan ko podda wadde ko tan heddo ko non ko danyata ko Allah jogi hankati fartangi yo hukuma dum jonnum pour ruta tagal bangay pour tango Ousmane min bawa kanko wadi fof Hamin Baye wadi valider et tout ça mais non dans ça j'ai une équipe qui est avec moi sukabe yonta dum dum mi hala dum ha tim mi won do Abdoulaye Diop ko kanko ni coordinateur du parti dans le département de Magama IDP mi won do do gay maoud ko gidjam ko ancien ministre ni so Ahmed e so mo sawndi kam bi sik mi hay so mayo wadi note mi bay tacude mayo ta mi bay tif so min yettima tan min ben nan parce que peji mun buri dum ben mi do wondi suko mu rutata ko tagal ni Abu Daoud e question aussi ngare nge hen rutata dum do ko sayi mi hali ben jeunesse on non la diaspora so mi yimbe hal do yimbe fof mi gaynata tabarakallah machallah do famama wadi chimtol no ngartuda IDP no Sangour Ousmane jabbirima ha yotti nomeda to bangi ko faate maire ñenen ngorata de maire holko tawda don e dum hankati en gartane 2018 nde eliminami 2013 jami koyde bol c'est à dire que je n'ai rien eu malgré mes 8 conseils contre 9 je n'ai même pas eu un conseil en adjoint au maire min jalti pourtant la loi nous autorise à participer à assister et suivre activité communale ko nanti mala be billu mon tan kono min jaltutam min jehi on gettu wala kono winde non min personnellement parce que mi arini hay félicité mon adversaire adan dum koy nadan tagal dia nadu mo jidda e nokku ono dendi fof njaton tan ko parce que so mbiridi ci président mawle lib mais ko enen fof dendi fof jidi fof droit mo jogida mo jogi yidame makko mbiri wawno ligudade makko min jada haado gonmi do ta on ne une alliance wodi mais non adan so min to politique fewani min je suis venu iko sabi dum ko yimbe be wala ko non ardi be ko ardi yimbe be mi wawi de yimbe be parce que yimbe be ko neddo so jangi so andina ko woni politique anda ko woni politique politique wala dañi bande ko deux camps moni foni jogi programme e jubudi mudum yimbe ci boyen hol ko buri nafde ko kade wawa wadde am Mauritani candidature taw ala parti ala sego nata e dawrugul parti ça n'arrive parti pour valider ta candidature ko dum non adam min yade be njeyto IDP ko law IDP ko majorité présidentielle kadi ko parti tam ganda ko bingel IPR kadi kala do lamu yi ni yade mun kadi jogi en poste ministériel et ni jogi fof ni jogi des cadres et fof ndeka non mais minen hande jomune nangir mako ka ko opposition jeyda c'est pour cela ala ko takki do mata gor fof hande woni ko laartande bangé mudum ko pular wiara ko kala lanjo tekkina bangé mum tiya a fami fofof min non wona bangona non jirum
min j'ai été voir ko wawno wondi fof 2013 yari non 2018 2018 2018 on a préparé notre candidature mi yetti hen toute la jeunesse de la commune parce que ben ji fandare jogino minde ben ji programme gudi kat ben ji kat toftala me yinnode 100 jours ton hunde suka be pamim neddo ko message neddo yimbe yimbe neddo yimbe ndawru tay neddo tan parti ka kari mal ka kari mi ndar ma ron nafore kade battade jomune e andude ma wawa yade gaga yimbe battimi yimbe be non fousmi dum kaltumi munen pamim jeunesse commune do e noxot e wali pami france kolumi be onji 2013 ko benni ko hay battimi na lad nak hokkimi ni ko experience joni ngare eden joge en programme baden ni j'ai suivi toute la france pendant 3 mois toute la diaspora était derrière moi bidi way wid et suka be fo parce que hankati ko yarlisibe o hamin keptinimo so ardimo o mo jogi de bonnes idées et on peut aller avec lui net non ñamita ki yarata ko nafori muntan kade wa wadde gaynude hay hunde sa ala yimbe tiagalma bidi yetti ala bidi yetti o do diaspora toute la commune non no futiri kambe fo le message passe entre nous et kadi la jeunesse rewbe worbe foni en tambini kam min jehi 2018 min gagni au premier tour min kebi mairie dum addi min haade min jetti tabarakala on kebi mairie 2018 kadi ko premier tour yaltude hore bowal webano oron saha de wonno den en ji premier tour deuxième tour hay do no xor wadi troisième tour fof hiyam an e on saha holko pudida wadde gila gonda to banje ko faate gardi non mairie ey ko adi fof de garbe mairie mi wad d'abord ko wiete état de lieu wonno min ko mairie mawnum ko yimbe he mawnim njami ngimi gurde fo ala ko woddal njimi wiyani mi ala ko wodi wonko wada mais mentalité il faut changer yimbe ngande d'abord holko woni maire quel est son rôle e wono yimbe be hol rôle mon faade maire ha mbawon dangi hunde ha mbawon wodi ko mbaddo maire goto jogi tan ko décidé mais wawi mujjinde mairie o ko yimbe be nyaba ligundirde maire o mbawa mujjinde gadi mun ko min ngari ko min tawi ko am matière d'éducation ko nande éducation ko nande la santé woni jangde cellal jangde en cellal en e mami halane kala ko faté infrastructure de base ko nande jogade ndiyam e jeyngul agriculture kala ko fiide e ngundam taw bangi fo memda yari holko jogi min e économie hande la diaspora andiyankoo diwa min be fof ko danniyankoo be jogi tout ce qui est économie ko woni fagudu ko woni njubudi ko woni wadde hunde tan yencine won hunde il faut mbadi hen juude mabbe ko heddi ko yari en et alors que eden jogi potentiel e minen e der nokku he c'est une grande richesse taw mi non ko adi fo d'abord ko ƴewde holko woni chaque amen d'abord ngidirimi d'abord ko la santé la taw mi ko guridi mum presque ha ƴewtan so rewbe ni jibina césarien ko manawé don ha wuruso gen mamin ja guri sénégal de tan jogi min dal parce que min goni ko frontière min tawi a wawa so ndungu ari enclavement pendant 4 mois hakunde amene magama wa est ce que debrit wa wadede lan kay timal fisik hay 20 kilo 20 moins de 20 km sino ko tout droit wonno yini ton boyande ay yitum boyande bi mami ko wadani hay bat mais non sa wadé lan ada war erudu nay tan est ce que wa wadde de ngarudu ma wala neddo mo jambere gañu ma neddo gañu junjuni ma la ñew junjun tension ma ada way no dum dum don ndaka non minen way tan kono ko min wopitabe ko yamin ni en matière de parce que jogibe ko fere enclavement 4 mois ala do bawi yade so wona est ce que yimbe fo mbawi yade bangi senegal comment dañal chef amadou dum no woni taw mi kala ko ne nado ne wada so laamu wadani yo wadande hore ma jiluda holno batta dum non dani en kobe min joti min badi ko wiete pdc ko programme développement communal yewmi la santé la yo wadi ko adi fo d'abord min ma première année mbammi recenser ngi dispensaire di fof mbammi hen solaire pour au moins so neɗɗo ari so jamma ene wawi kam au moins wajiɓe kuɓɓe lampe kam dañ safrade eko way noon eko way noon min mbaɗi ɗum min gayni min paate en matière de communication yewmi tan par ce que min ngala réseau so wona sénégal dañmi antenne 3G gaddumi ɗum toon au niveau de Mauritanie par ce que toon liggotonomi gaynumi ƴewmi kadi programme émigré ji amen somi ƴeewi calcul li joni commune amen wali ma won
2000 expatriés dañ ñeen ko be nana tagal leed yow kalisa di fo ni war ko bangi senegal kum e ko e der fagudu est ce que dum na perte leedi be rar ko bangol yow mi dum kaldu me mabbe bi kambe be jidi ni ko be jidi hebde haa senako e do watte transfert d'argent mal une banque su mi di way dañen debi dum bi me ne hebo. J'ai fait ça dans, j'ai introduit dans le programme. Donc, je suis en priorité. On a une banque BNM, qui est opérationnelle, qui est versement calice, Django tiré à calisme. Tu as fait ça. Et aujourd'hui, je suis en banque, on a 3 guichets, et je suis en monogramme. Pour que les gens ont des petites localités dans un Europe, habitent. Donc, je suis en cadre de cadre. To bangi laamu adani ballal wala ko non bas yottal laamu ngu no minen ko min ngari ko laamu ngu min jinno danjen hande onon so min jidi tugade won certain cadres min ba parce que min gala joni de beaucoup min gala de ministre dans le département min jogi ministre boyani bar cadre mon jani fof retraite de ko buri sirdi ko burno be wawde wondi dingiral hebe fof kam hando be ndebe jugino hanki dole mabbe e fayda kol mabbe ni hande woni ene usti kare ndebe kollani komino wala diwano fayda gal mabbe nden mi wawa wite non mais minen on sa min natane dingiral politique ko joni min ngari mais min kepto bi mal sens so be gonno don ko minen muskil tabe min be be jehene min to mbadeni min mais non adan yimbe potani minen notre façon de voir la politique ko yewdi holko nafata hen so neddo woni dogma burma woto mawni kino yaade makko so min jogino hande de conseil à la présidence mawbe wombe dow kala ko min tuguto ko min tuguto ko ben biete maire yaato e aga ha min jogide parlementaire qui peuvent aller à l'assemblée kala cadeli min jogi ko nande enclavement ko nande mbadan min defande e muni fof wede mal min mbada département o muni fof ƴew couleur parti mu dum to chaque année min mbada une assemblée au niveau du département min kala hol cadeli communal machallah tata ko an ayi to bangi ko faté cialele communaaji di hol cialele kewdon heptade modon minen le maire gilay diwano gilato bangi maire e ko wayno minen bangi amen to bidi wawi di cialele ne partout cialele education école di fosse délabré kalantuma mi ko gong gila min nati 3 ans ndia école o do ko bafé ko climat dum do et puis on a tout fait minen le maire min ko kaka les moyens pour agir en matière d'investissement hay goto amene wa wadde wiide hande ad wada un projet d'investissement ta ko law financement on ala min jogi ko wiite subvention kala ko few kala ko boni fewnte do wondune en foti fewnede fewnte dum do ne foti ngeccede ngeccete mais fof dépendi ko e l'état o ele toute une infrastructure de base ala ko mbawda wadde tanka rewani au niveau du tutelle ndeko non on kadi ko processus cadele bangi parce que ma dépose au niveau du département oui. Il faut que fomin fogli minen kala ko min baye sogli de nokuye en maire tu n'es pas libre d'agir comme tu veux ma mbada lettre au niveau du hakim o wada la lettre transmission au niveau du gouverneur be mbiye ya photo et lettre ma numéro tel au ministère ko ni min jara ade way jodade lepp jogu lettre mu depose da hiko njabe da dum e fin mandat mad ha joni cdci to bangi ko faté boyen hay seda ngaf don hono haire adande ko faté bangi sour sofrot gong elle don no way haran do bangi don no way sour sofrot bele ko lam wadi dum wala ko an mera wala ko dan yankob ko ko minen e commune fof ko hunde ganda yarhamun bambare notre ancien maire président de la république yalla rumo mo yafom ko kanko initiino dum en 2003 il a écrit une lettre au ministre o wi ko vu le contexte wali commune wali woni o vu l'enclavement pendant 4 mois vu le contexte gonado la vallée du fleuve o wi que surtout OMVS o wi vu la population les trois communes tulel wali sangi o wi wali no foti wadde ko wete centre de santé à l'origine 2005 gele 2005 fadi joni presque woni 18 ans ko haldu o lettre senere chane japte no ko fuli japte bari ko président la yeyi ha woni ministre mais pourtant c'est une lettre qu'il a adressée au ministre de la santé so alla ne wonno hen hoddiru
hande o min kalantaake haldum tan hay operation aji batte ko to amen do parce que o wadi dum e hakkille makko gilanden on a repris la lettre on a min tan wono don parce que min ya mon précédateur baloudi woni horumun tamun halama hen hala sande santé les émigrés mbi bay wayni djouti santé o wayni kany men pie calis mbada sande santé la mun wadan min les équipements et le personnel min de ngarmide comme j'ai regardé ko dum woni priorité par rapport e programme men mbi min non dole ngala sante sante non namni les moyens bi mbi min min ala ko min chocolé ma kambe les émigrés so wana une autorisation lettre badano do e planguji batino di fof mbi mi watta dum communal parce que so wada ko commune min bawata hebdi titre type AO c'est-à-dire que centre mawdo min bay wadne type B mal min bay ne centre sa dum do poste de santé non non pour ha woni min bad dum communal min implique hen toutes les populations parce que min ndi ko kadi ko fa ko ko fa gudame faati ko e modon faati ko e men ni no woni min j'ai pris le dossier en main koy lettre mako o tuukim banmi les mêmes termes mbi min à l'horizon 2022 haado min jarata do on a besoin d'avoir un centre de santé vu le contexte mo min goni e kadi hande population wali commune e ha 18 000 habitants so yimbe amen hande mayata ko hakkunde do ni keedi min jodo balde dum do na yimbe rewbe amen bawa jibinde dum do ilam en dum en mi jogu centre de santé quand même arinu on est enclavé ta comme so unku ki on a des médecins sur place qui peuvent nous aider à aux soins dum non addi mi ndewi hen ha kemi autorisation ndiami non en France pour que les émigrés pas mon projet gonado djoumuno be ndi autorisation woni mi ndi des partenaires mi ndi tout le monde j'ai suivi toute la France pendant 3 mois kambe fo be adhéré hen ko kambe piété kalisaji mabbe ko min ndondi e koyamen centre de santé lam wadan min ko hiddi ko lam wadde wadi tanko autorisation lam wadde ko fof onon do min jarata do hande o lam wadan min tanko autorisation min je so gashi ko ki min le plan le cahier de charge no min poti rewnude liguage bi min dewniri non hande o non min badi pose première pierre ñanden e yeso teddugal dande leñul babu mal bi afrique kadi mo ganduda ala ko darani so wona jilli tari fous ari ha dare wali wi bari ko commune de wali kadi e relation ngaji mudum hakkuni mun jibinanda me wonde sagal leydi e commune ma yobbu ko mun ara wala min e de partenaire ofta min haano an min dañir financement ha sa santé o gas machal dum ko ballal dum ko ballal dum no woni ñanden min baddum le 16 mai bennudo dari non gede de fof ko covid 19 min ponno fuddade o do centre de santé ñalawma hande mun mijino ko ta min guddisim covid 19 ari le 20 dum do mars 2020 ni no woni ha 2021 fof kala ko watino arisa d'ailleurs ko min jogino e programme ko buri hewde mi yettode Allah yawri ala hen kono freni min ko nyawo dubi didi presque ala ko wada belle monsieur le maire ala jogi ko partenariat tiagal leydi de wonno hewbe to bangi ko faate diwan wali jantan nguri ko tiagal leydi won wiobe ni mata o jarani wali jantan kono walle o ron jogi dole lo mbay ballude ko e modon on nandane won commune aji yettode wodi niyal ha min jogi jibi nande en France e ben jonta juntugul parce kambe be yewi ko kambe nandane cadre ji di non mi wawa wiide be nandane cadre ji kono sa nani ngendi yank neddo yalta tiagal leydi ko nyamata yarata kala ko dañi yidi ko jellide nokko sinu wonko be bawno kambe o e electricité be bayi wadde des centres Allah no fiidi e bayi hande ya ran kambe anande kambe ko be barar ko sinu ko non yontabe mon be banno hande taro ko ndiwi don bima mi kay sa yi sa nani kay bojji tan ko tiadel waddu kala ne jida bojji ya am problème c'est à dire ko wonnobe dobe wonnobe jiranno la politique la wallahi politique ko nafore ay hande so yidi jogoda ndi garuna kala ko bawda jogade aduna so yimbe jiyane ma naforde anduka jogo tampinojo horema sa ne marchera pas le monde a changé yimbe pini parce que kambe wonbe tiagal leydi be vu le contexte mo gonden do mu tiagal evenement faade joni tiadele jogade fof ala ko nanguno diwan ameno so wona kambe dani yanko hami jogi ga yontabe mais kala ko jida maha hande fouta kala ko jida wada hande ko ni yintina hande fouta jumaaji e jamaadi le social kala ko faati e développement so jidi mabbe ngala hen sa ne marche pas do non min min ngari e sa woni maire yilo maire man jogi ko faandu mum faandal mum do jida do bi weni ko mi jellaton kono min ko paldi dum jogi mi wona faandu wotu mi huccitane yimbe amen be ga min daara mi wi kala ko baddon
e goddo jungu ndare fay ko to men to kono non kebbitu den goye jungu yewen de partenaire dum naymi en France le juillet mois de juillet passé mbam ngomi ton ha fin décembre wadi le petit et quelques en France ndimi j'ai fait j'ai fini toute la France yimbe amen mi yawani mon fu mi yettimu dum mi holli dum ko wona e dum mi wiyani min mi wadani mbimi ko mbaden en nokko interdit 60 ans d'indépendance en gala lab so tobu tobi a wawa yaltu damar gallema so debbo ma ñawi a wa safrudu so bi yehi école andu kam ko yitan fi joye ko wona kam artane jogi kayen jang so yettimu tan fay ko mayo malu goddum cela veut dire que en gala njubudi en gala éducation naade ko nous sommes au 21e siècle Pinal ari kala hande mo jangani ala metch mala ƴewani jangu ko yencini yimbe fo dan rek eden bayi wadde ko woni tagal leydi ko wadobe isinaji bankodo ko min mi jogi ko notre recette l'agriculture c'est la matière première kala ko ni wiye hande yencinde agriculture ala hande ko min gala ha min jogi wal ha min jogi mayo ha min jogi ko min jabide ton c'est ici beriya yimbe ni jogi ton gesse machallah hay gesse banana mi yiton remobe don taw kayme nawra ko senegal jewi holko sabi dum do be sabi dum ko sa ala do neddo kay so dani kala biro yi dan jot lali parce que mingala dum do tout ce qui est transformation mingala dum min bawa jogat chambre pour wat pour mettre les produits di min jogi di garder pour wasa bonde do jida do agriculteur buri mudidi mudum ko tawa en jogi d'abord la taw on est désenclavé taw sa remi ade way yewit ko jeyata ko ko hen ade way wadde hen hande o ala fo aduno mum agriculture buri wonde quelque chose de rentable mais non haddum wonde fo minto minen sa yalti damar galle ma déjà ko beeli kadam ma yaade hakkune amen magama 20 km ko comme ko parcours de combattant mbi mami so tobo tobi ha mi jodo 3 jours tawade wona ni nyibide 3 jours ha wiye ka mangadi nangi so jidum na tabani otoji fuddo fukit ay Oumar de min gumbe de magama be min paye gote gure mon donet joni non de min puddita yaltu magama waji gote motte pofali bi motte pofali hol dum o motte pofali de min gardi ha min jotti o ya motti no fofan wala motte fofan bi motti fofan jok e mi halama tous toujours ko en France on jimi halde par rapport au partenariat ay ni jimi yimbe mi ngaddi idée yo min ye partenariat pour min ye balle jinno min ko djimelage taw mi joni ko en matière de djimelage en France be jaltini dum e programme be mi djimelage joni ko partenariat tan wodi j'ai rencontré plus de 7 maires en France alhamdoulillah rabbil alamin kala bo ngaddum en projet mo jogi mi o ndiadam tan ko des associations nanton ADW nanton ben mi jogi djubudi kala ko faté développement bangi worbe e femme unie de wali nenton be don fof ko association ngaji gondu don e femme solidarité de wali c'est dire ko pelle nenton ben ene ligoto e tube ko be mais seulement ko so be jidino watte hunde be mbawana jokkundirde ga e mairie di pour habe mbawa dange parce que mairie ala ko mbawde watte demande en Europe so mere wadani hen signature mudu ndaka non mi lorsque je suis parti mbimi be kala ko ne wadé ene daré ene yehe mi je suis libre ngare nde hen do ha fin frontière kala do ngani en mbay janji woni kambe non be tofti bi l'équipe là chaque semaine mi di jogi be ndiadam chaque semaine mi jogi ndiadam mi bama de rendez-vous min kebi ma won 7 partenaires kambe fo non be biyani min wuy on a accepté mais on va examiner le dossier min di par rapport au projet jogi da di par rapport et perspective ko jogori arde et balle ko jidda ko e ko jidda ligari programme ma min jokkondire ma min kala ma holno batte biddamini partenariat hade manda am kam gasse 2023 so Allah jabi mbidda mini tan kam min dañi partenariat en France ta ko fixe taw kadi minen ha min jokkondire jomun en balle fofo en ngara kon an kay mato hay so manda ma gasi 2023 ka jeyda ko jogor wonte be jamobe le fulamu to bangi ko fati medi do jida do neddo ko ade ko tagal mi hebi pergit mi hebi pergit mbidi e ko heewi ala min ko toglumi so wona yellitare communo min tardi ala non andi ko tarbadiri non kadi ha min jettir dum ala parce que hunden tarda taw ko hawa findinde yimbe be jango ko jogori arde ko buri minen min tardani parce que gele min ngari 2018 avec le covid 2 ans d'arrêt mi dum min gondo ko projet sur projet tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin don non so mi hami gaynuyi programme mo so Allah yettinani kam min ala ko cuglumi hande o so wona ko wiyete wonata ko sante o
kala ndem mi waawi yaade kam hayso ko bilama mal Allah hokki kam fartan o uddisam don bi waawi wiide leufalam neni mo jiddon fo kokke aha dum woni fandare ma min fandare ma ko yo ka suudu safuru daro ndi puddi mi wi'a gasatandu e lamu mada e lamu Allah hokka mi fartani dum wona kadi mi andi joomiraado jom bawdo e katandu mun e suka be jimini cagal amen be cagal leedi e partout kadi yibe tan ko koy munen ndi kadi ko komino ndiyani ko inde kaari e kaari mbiɗe ɗamini ma wonko Allah waɗi ne min a haali ɗo caɗele kewɗe kono noon won caɗele mataw ina wawi taw yettaki diwan mon to mbiɗa to banggue ko fate cellal ndema awa en e ɗin affaire uji foof a haali kono noon a jopaki ko wiyete ko état civil mata on gala caɗele to banggue état civil kayitaji ɗi ko joni kalɗa ko ɓurtidde ko adi foof neɗɗo so ala kayit o wona citoyen ko nantare e partude ko des gens qui n'ont pas de dossier ils n'ont rien ko cede dum don ko weltindede hol foto medda yid prerogative maire do ha commune aji adun di fof maire ko officier d'état civil population mum fof kanyum foti wadan dum en kayitaji ko min mbawi setnade yimbe amen fof be hokkete kayitaji kono mi halama o do état civil maire ala hen hay signature hayso min gari en tant que maire mbiɗe namno intervention agent gonɗo ɗono mais c'est comme ala ko gonɗa alors que somi ƴeewi le monde hande o ɗo gonɗen ɗo maire wona kañum ga signinta kayit c'est le deuxiéme adjoint mala toon secrétaire général ko on kokkata signature maɗa pour yo waɗ kasiji e état civil alors so maire so mairie ala fewnani kayit waɗata patente watta hay bat hay yimɓe ma a wawaɗan ɗumen kayitaji hol prérogative maire ganda nde ko noon ɗon ɗum mbaɗa ɗum de côté par ce que waɗi noon ko caɗele ɗimin jogui ɗimin mba safrude cadre uji amen mawɗi no guila dow assemblée nationale law suuɗi sarɗiji ɗo haalaka haalte hamin jetti dugoɓe hen e haaloɓe hen ɓe ko ɓen ponno joɗade kaala mbiye leydi ndi ko enen fof ndendi citoyen fof ne foti jogade kayit ko nangam aɗani ko ɓen kalata nani madde commune mono ala mi député ji commune amen o ala député ji pour le moment mais département de Magam on a toujours deux députés la région de Gorgol eɓe kala walla kamɓe koɓe jeeya tan koye wonoɓe toon ena min kam soɓe kaala personnellement mi yiyani intervention par ce que haala mabɓe min mbiɗa andi hay soɓe kaali ma wonno yaari kono min jimmi haalaka yo jibin preuve mi haalimi ronki an woni suuɗi sarɗiyeji kala nde garɗa yo won numéro 1 par ce que sa ƴeewi l'événement état civil o mais yaawi des événements amagama aɗa andi wonko wanno toon ha o fittandu yeehi hen mais ɗum ɗon ne fonno wonde en déclic cadre uji gonɗi ɗon ɗi foof e parlementaire en ɓe ndenden mbiyen ɗum ɗo ko hunde fonde safrede rewe rewe kamɓe ko député ɗi ɓe nodda les maires ɓe nodde no fonctionnaire e no haut cadre et le ministre département o ko probléme national kono enen goyen ko min ko hande oɗo kaldata men ma ɗo commune de Wali ene waɗi courant hamin jogui état civil mahama ha feewi min donki tan ko neɗɗo waɗe ɗon ko ɗum woni caɗele ɗe ɗum woni caɗele amen ma jaa ha Magama est ce que yimɓeɓe fof hakkude amen Magama ko 20 kilométre so ndungu ari mbatta ko 1500 il faut joomum waɗa 3000 ɗu guiɗ pour wawa yaade wiye noon saɗa ara toon aɗa déposé arde ton témoin garda e jinnama e parfois ne cettonoma cela veut dire que est ce que tout le monde peut faire 10000 ugguiye mala 8000 ugguiye ne yaani ƴeewo est ce que ne heɓa mala heɓata alors ko ponɗa waɗe nede chez toi wonko wawa haalede kono noon wonko fonno wonde wonani min jinno hande ko cadre uji ɗi e yimɓeɓe goppen caɗele ɗe fof de côté mbaɗen séance de travail chaque année hayso ko lawol gotol hol caɗele meɗen caɗele men ɗe oɗen gandi ɗum kam ngoni fungini minen mami mbi kayitaji ɗi mami mbi enclavement o mami mbi la santé mami mbi éducation hamin jogui alhamdulillah rabbil alamina joni e mbaɗanama suudu président conseil régional wiyama kadi ko suudu ganduɗa c'est une administration qui est proche des maires pour les aider à développer leur commune somi haali Pular ko pour wallide yimɓeɓe maire o au lieu adda dossier ji mum fo ya ha ministére kanko wonani min ɗon kankowoni jaatigui amen ɗo kayiɗ ɗo kala caɗele min jogui min kokkamo o yettini ɗum no foti yettade par ce que président conseil ɗum ɗo conseiller régional
les parlementaires en mbay yadi yodi ministre mimbi to do libbi jeegom bi namni ministre mi hebani audience mbele ko conseiller régional ko arikoni mbele on meedi jordale mabbe kaldo mabbe to bangi ko faare chadele très bien conseiller régional mi mbatti mun de réunion hamin joni na fe 4e année parce que joni mi ndara 3 ans et demi de mandat min fo ndiaade mais min jodi même mabbe dans le département be mbi min kal chadele amen min bawa dangi un interlocuteur fiable ha buri notre président du conseil dum do régional régional amen ba amadou de passage mi defelmino ko gonu gorko moj min kalde makko min kali chadele min bimi ko halte ko pop e hewdi so min wadana ko lawol min choklani on ko lawol tan chokol min mais problème moko so min jidi min jiako e leydi so min danno so goddo sa maire min so tobo tobi kan wali parfois mi di duko 3 jours ou 4 donc ayel tout mala saydi yata ndewata min ndewa sénégal sénégalais yata o parta ros mala taturi a gurumi marli keyit bamtu ya godoro ko parcours de combattant fotani wonde nous sommes 21e siècle min chokli ko cadre djidi neddo ko dañi ko dum allah hokkimi kono non goto jaben hay goto nden ko rendini en ko communauté di e département ndoden holko bawden wadde minen mamin ketan on yettaade président minen mamin ketan yettaade premier ministre minen mamin mais minen mairie minen min kete hakkunde amen e population amen dum lo non seydi si gassi halabi cher ko non wonbe to régie to mbi holko mbassirda bandiraabe to bangi ko faati ko kalanden to bangi ko faati darde hono commune o ey mbassitumi yimbe be tan ko politique ko yara ko haaji mum yimbe be yo ngartir hakkillaaji mum e politique fuuta ko heewi hen jogin caɗele amen ko politique o parti kaari parti kaari ala parti ko ha mbawa wadde candidature ma tan kono so ɓenni parti o jiduɗen yummoye baba mbode ko pirtan ɗen koye men nde ɓuuri wadde important laabi temedere endemeji mboni woni yimɓe a haaldata e munen woni yimɓe certi woni certain gueɗe woni yimɓe hay association ngaji certi ma walla leyɗe certi ma walla golle certi fof ko parti ko en gondani parti mala en gondanidani mala ko mbatton ko konoen koye mum mala ko non jiyaten koye mum jimmi ko ɓe goppa politique o ya haaji mum le moment de la politique ko 15 jours laamu ƴeewata ko holmo allah waɗi kañum ardi level ngol hokka ko heddi ko yimɓe kede caggol mum allah yiiɗi fof ko kañum parti que hay goto wawa wonde candidat taw heptina ko jibinande nokku o enen fof ndendi poti hen mo allah yiiɗi fof hokku min kam e banggam min mi nangguirta bandam politique mi nangguirta neɗɗo département amen politique mi haaldata e makko non jimmi ko haalde yimɓe fof parti que koye nder haala he e nder faggade yimɓe mbawɗa wadde hunde pirtina hoore ma hunde parti que an hoore ma tan a yonani tabarakallah eyyi ko ɗum noon jimmi wiide yimɓeɓe ala momin jogani so wona neɗɗo kay wiyan min jogani min minen ala momin jogani min jiiɗi tan ko an hayso ko mbawɗa wonde ko foof yiid nokkuma o fandare de jiidanima ba banggue mum ko heddi ko noon ko joguiɗa ko ɗum allah hokkuma ko allah hokkumi komi ɓama a jarama no fewi merci beaucoup a jarama no fewi wonno koɗo men hande ko Si Oumar Gorbal Si hono maire tawi ko commune Wali Diantang jeeyako e diwan hono gorgol ɗum noon en beltinimo wono fewi wawde ɗo bismade mo woppoɗo haaju makko e hammu makko o aro tawtore hono ndeɗo yewtere taw ko Pinal Diel Jole tonggode capanɗe jeetati e jeetati ɗum noon anne kadi Allah jarama a jarama kono kadi en jetti wonano men to banggue ko fati régie caméra son image montage ko kamɓe mbawi wadde junggo e fandu ha yewtere nde wawi rewde lawol en calmini noon dendagal yeeɓiyankoɓe men kala toɓe mbawi wonde toɓe mbawi wondirde kala ɗum noon jaam to jaam gay jaamɗa kondo yo Allah waɗa men jaam